بالله شهيدا يهودي ko be jiddi wonde ka annabi lakin illahu allakum yashhadu naseedo bima anzala ilayka jibina mako Allah seedi buraka ko jibina ma wonde ka an kaayraado makko o jibina gurano anzalahu bi ilmihi o jibinu ke gandal makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala wal malaikatu so malaika yi ceedi kanyumen wonde ko Allah jibina ma gurano wakfa billahi shay'an Allah yoni seeda Allah kam yoni seeda الذين كفروا بأن هافراب يد وندك النبي فهم وصدوا عن سبيل الله بفضل الله والألغول كدي وبناده بجدك أنك يدل هدي بناده يقول عندما فضلوا ضلالا بعيدا بما جي ما جربوا دون في بأن تمجيره بنجي ثلاث هنكد إن الذين كفروا وظلموا بأن تاني يعني وهم بهافر بحاجس نتيجة توني بمني هافر بتوني دينه وكدي منادي دينه بأن لم يكن الله ليغفر الله جوران يا فادر الله جوران يا فادر ولا ليهدم طريقا جوران يقول دلاول جوران في عند بلاول سهل ماله سوت بقول ديرو تبنجيرو كان لا بملل بغدني كما بهانكدي والله بحركات من جهات بيجي ثلاول الا جهنم سالا وجهنم كوتا من جهات te xaalde fi ko sasa ben fi naari ko ngana yalta abadan poma yaltata wa kana dhalika ala Allah yasin ibn wibi Allah fi ya ayyuhan nas mun yimbe arja'akumur rasul nirad ari amon sallallahu alaihi wasallam o addani on bil haqqi gonga min rabbikum gimmide jommon adna gon gimmide jommon non fa aminu gongdine ko addi ko jawmo sallallahu alaihi wasallam ko jabanombo khayr lakum dum buri mo jande on goyne ko addi ko buri mo jande on wen takfuru so on jeddino ko addi ko bonta Allah haybata fa inna lillahi subhanahu Allah jey ma fi samawati wa asmanuji wadde ko dedi fa kalko de asman de fof ko Allah jey kanko tagi kanko laami fo mo cib makko di wala on so jiddimo kadal lortam ko on tan dum lora wa kana Allah alim alamin to gando o man ta gonde fewi hakima kadi ko karallo man woni foltorana dum ayatto ya ahlul kitab ma ahlul kitaben yimbe injilbe yahudiyan ko be halni en no mbay hen hefreɓe heddiɓe o haalni poti waade heddi ahli ɓe do injilnaɓe ɓen ɗo yiɓe la taghlu fi dinikum woto fakirinde e diine he yaade haa wi isa huɓi Allah ɗum kay fakiri woto jeehe haa toon wala taqulu ala llahi woto mbiye Allah illa haqqa sona gonga woto mbiye Allah sona gonga wiide Allah ji tati Allah ko Allah e ɓiyum e konngol ngol mi anda ruhu o forendi won Allah goto o ɗum wata baɗe noon innamal masihu kam isa hono isa donc isa maryama masihu isa maryama oɗo rasulullah o ko nelaɗo Allah o ko nelaɗo Allah wona ɓi Allah ko nelaɗo Allah ne laaɓe Allah ɓe fo mbayni noon o wayi kono wa kalimatuhu alqaha ila maryam ko kongol Allah ngo Allah werdi e maryam wimo kun fayakun ni tan foti kanko wala baba kongol Allah tan Allah nelton wutten ruhu mum o jibina hen wa ruhu min ko ruhu gimmirde Allah gimmide Allah ko jom ruhu gimmide Allah mo Allah wadi hen dum wadi woto biye ko bi Allah o wona bi Allah fa aminu billahi goyna Allah wonde kanyum tan woni Allah ala ko walli wonde Allah ala ko wonde makko wonde Allah wor suli goyna nelaɓe Allah ɓe fof kadi jahin isa e ko heddi ko fof ko en laɓe Allah goyna ko en laɓe Allah wala taqulu thalatha
woto mbiye allaji ko tati allah e isa e yimmum isa ala woto mbiye noon walla allah isa e ruhu qudus woto mbiye noon eɓe jogii sifaji ha keɗɗi ɓe kaala intahu goppe ɗum hayrakum ɗum moƴƴude mon goppe ɗum ɓuri moƴƴude mon innama allahu allah kay ilahum wahidum ko deftere goto tan wala ala ɗimmo saka tarabu subhanahu saade wodnimo e jogade dendidiɗo subhanahu saade wodnimo en yakkunde hol ɗum e jogoto ɓiɗɗo o ɓuri jogade ɓiɗɗo te lahu ma fi sama fere ko woni asmaji ɗi fof kanko jeyi leydi ndi ko woni hen ko fof kanko jeyi asmaji ɗi ko woni asmaji ɗi fof kanko jeyi on holko watta ɓiɗɗo wakfa billahi wakil allah ka yoni wakil allah yoni seede wonde kañum ko gooto ko defeteɗo wala dendidiɗo wala ballidiɗo lan yastankifa almasih masih ɓurnotako mbiyata ko allah o on ɓurnaki an yakkunde on habdillahi ko maccuɗo allah on ɓurnaki wonde maccuɗo allah masih kañum ɓurnaki wonde maccuɗo allah walla malaikatu mo gadal malaika ɓalliɗi fof kadi ɓurnaki wonde maccuɓe allah kala malaika ɓallinaɗo allah ɓurnaki wonde maccuɗo allah wiide malaika e ɓiɓɓe allah ko nandi hen fof penaɗe fof maccuɗo allah ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا ومن يستنكف كلا برنيدو عن عبادته ريود الله ويستكبر مونكني كلا برنيدو الله مونكني فسيحشرهم إليه جميعا كم بين برني به برناك به فوف ما الأسر بفاد مدن ما الرني برمو نندرغا فأما الذين آمنوا هكذا نفلتوا فأما الذين آمنوا goni bebe wonbe hen julbe be wa amilu salihati golleji moƴƴi ben fi fihim ujurahum o timminabe jabdiji mabbe e ha timma fananabe aljanna kadi way zidin fadde bednabe hen e bural makko ko be golli ko so ibam hagasi bedna bural makko mala aynu ra'at wala udhun sami'at wala khada ala qalbi bashari ma kepton ganda yitere meda yide nufur meda nande bernde meeɗa miijaade maa keɓ ɗum tan e ɓure e moƴƴereje e dokke allah ɗum gonɗi ɓe golli golle moƴƴere golle moƴƴe ɓe yallotene ɓeen wa amma alladina stankafu amma ɓurni ɓe noon wastakbaru mawnikini cali rewde allah mbi ko miijuji men gabboto kadi cali haadde ko allah haɗi ko allah hannde men ɗo cali haadde ɗon fa yadum adaba ɓeen allah lefto musde allah lefto musde on lefto jeygol wala jeni lahum min dunillahi waliyan wala nasir tawi dañata ko gaga allah ɓe dañata ko wona allah kaydnoɓe walla balloɓe hay hunde ɓe dañata goɗɗum kene wallaɓe ha heednaɓe allah ha heeda e lefte allah ɓe ɗe jettoɓe tan lefte jettoɓe tan sabu hay goto wawi allah hay hunde ya ayyuhannas e hey mon yimɓe kad jaakum ari e mon burhan min hujja laabtuɗo min rabbikum immade e joomon oɗo annabi muhammad sallah sallam ko hujja laabtuɗo gimmiɗo allah faade e moɗon ɗum noon ko addi ko nangue ɗum koy wa anzalna ileykum min jippini faade e mon nuuran lumiére foyre mo binan laɓɓinore foyre laabtu nde ganduɗa so tawi a naati hen hunde fof laaɓante yeeso ma dande jarɗa yaade fof ciilu tawa andi to paaɗa nden foyre nando hono guɗano min jippi ɗum faade e mawɗon fa amma alladina amanu bihi jonno gonɗinɓe ɗum gonɗinɓe on guɗano naati hen wa atasimu bihi gottili hen nangue hen ha tiiɗi kaaɗe ko ɓurano hanndi men ko waɓɓe noon ɓe fasidi hilhum ma allah nandu ɓen fi rahmati min e jirnderu immorde makko jirnderu immide makko ndu ma allah nanduɓe hen o fodni kadi ɓural dokke kewɗe toon allote kamɓe o yahdim ili allah fene faade mum siraɗo mustaqiman lawol poccigol o renoɓe lawol poccigol faade e makko ala jiibdu ala tardugol ala leltugol ɓurani kala gonɗo hen ko ni wayata ganda kala gollirta ɓurani gollirta hankoɗa pengo tan gonɗa faade allah yastaftunaka eɓe caggitoma billahi fiti ko wi allah en saggito on bakko ɓe caggito fil kalalati ko abbiti kalala
neɗɗo maayɗo accani ko yiɓe mum accani to yiɓe ma ala ɓesgu ala jinnaaɓe o wi innu hala sey neɗɗo maayi laysa lahu waladun ala ɓiɗɗo ala jinnaaɓe walla hu uhtun kono jogii bannda debbo mbo jiiɗi me baaba walla mbo jiiɗi baaba fala haani so matata ko on debbo yo feccere jawdi makko debbo o totte ɗum sey gorko maayi nacci banndiraa debbo gooto ko ni waɗante so tawi debbo maayi nacci banndu gorko gooto wo huwa sey gorko o kanko o acca debbo o maayi accani ɓiyum accani bamum o yeeri sahaa kanko tan rata debbo o ko debbo acci ko fof kanko gooto nawata sabu kanko ko asbotoɗo wono fof ilno ko lawol tawi kadi debbo ala ɓiɗɗo ɓay debbo accani ɓiɗɗo ko debbo acci ko fof kanko nawata ɗum so tawi jogii ɓiɗɗo noon ɓiɗɗo gorko so acci ɓiɗɗo gorko bandi gorko ronta hay batte so acci ɓiɗɗo debbo noon ɓiɗɗo debbo serani feccere mum haa gasi ko heddi ko kanko nawa sey noon ɓiɗɗo mbo acci o mbiyatnomi banndiraago gaccaɗo o jiiɗa ko nene wona baaba o jiiɗa ono ko jeego ɓal kanko ando haalde hoɗi sumorto fa in kana tasnatayni so tawi banndiraaɓe ɓe ko ɗiɗo ɓuri gooto ko ɗiɗo faydo hankadi fala musatani mattaka ɓen ko acci ko kanko gorko watta ko pecce tati en pecce ɗiɗi dokke ma seyde banndiraaɗo debbo gooto woppi feccere jawdi no wata so ɗiɗo faydo o woppi pecce tawi ɗiɗi no wata tawi ɗiɗi ɓe nawata kamɓe ɓayin kanu ihwatan so tawi rewɓe ko banndiraaɓe tan kono ne waɗi rijalu men sande worɓe e rewɓe en jilli waɗi worɓe e rewɓe falide kam ɗum ɗon kala fof renninte no poti fof wiye gorko fof nanngirene ɗiɗi ni debbo fof nanngirene gooto ni on sa feccire noon ɗo fof no pecce ɗiɗi hono ko debbo no wanno ko jibañinillah ko Allah feññinan on sariyaji muɗum anta dillu haade mum majjude laftini ha laftere beele mbason majjude wallahu Allah ka bi kulli shay'in Allah hunde fof haade mum ko ganduɗo wiyama waɗa foti kiri jippade ko abbi endun surtout maidati simoɗo maida ko madniyankore ya ko ay temdere e nogas walla nogas ɗiɗi walla nogas tati en ja e simo cekri jippade surtout maida بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود من جلو غوني بالله أوفوا بالعقود تمنا تبلده ko gaddir ɗon ko timmine ɗum gila ɓuran fuɗɗi ha joni haali ko heewi haali julde en askar en ibadat fof kadi haali jokkodire haali pible haali fof haali simo ɓennude haali no usara no gorol no galle wonirta no dental taforto fof na hen ɗum fof pible gaddirade no timmine aadi kadaɗi ɗi fof eyo ko hiddalla ko oɗon dagnana bahimatul an'am mumante on nemoraaɗi woni so jam an'am ko geloɗi e nayi e dammir ɗum wiyete an'am ɗum ɗo oɗon dagnana ɗum ñamde hen kako ndiɗon illa ma yatlu alaykum sana ko disitta e moɗon ko wonko ittirtana tan ɗum ene harmi ma ngara hen ɗum ene harmi gayra muhilli saydi taw no gona dektimɓe raddade waton hoɗum mum taw ko on harmimɓe won ko raddete en dagui ñamde kono sama karminɗa o en harmi ma wañde ɗum waɗa an ɗum daganakema ɗum waɗi ɗum ala hen taw gona dektimɓe ko wañete e teta ko on harmuɓe ita ko on harmimɓe mbiyen noon inna allaha yahkumu mayre allah ñaawa kala ko jala kala ko wela omo ñaawa koko yiɗi fof o ñaawata nde ñaawata o waɗi on danni noon ko ñaamete e nemoraɗe e kulle ladde fof woni hen ko danni noon ko wañete oɗon ñaama kono noon taw on karminani amma sama karmin ɗo noon ko dagino e mon wañde ko
en harmi mon on sa ya ayyuha alladhina amanu yahmu gondi be Allah la tuhillu sha'air Allah woto daktine woto mbiya on daktine maale diina Allah hunde harminande Allah masal nad e bar non ƴette ngeloba mbaɗa hen maade ba ko hadi kala jiɗni ande ɗum ɗo ko hadi so wadde so majji sa hocci rende ñamde ganda ko hadi e jangde mon ɗo la tuhillu sha'air Allah walla Allah harmini sa hajju wonde karmin ɗum yahani wañoye Allah harmin ɗum an noon karmin ɗo ha gasi haɗa wañoye a dattini ko Allah harmunu woto mbaɗe noon wala shahr al haram won daktine lewru harminandu no jogui lebbi ɗi ganduɗa zulqa'da hijjata e muharram e munu ya waɗi nayyi ene harmi haɓede hen tawde koye karminade noon on woto daktine ɗin lebbi shahr al haram woto mbiye on daktine haɓede hen ɗumen harmi walla hadiya woto daktine kadi wiide ene faddo hadiya janani en hefta ɗum walla ene wujja ɗum woto daktine ɗum walla qala'ida wona ko meedna kala ko waɗa meedade won ɗum ɗo ko hunde ko danna pour hajju dardana pour hajju nden tawi on nanga hen on jana hen sa tan woppuya wala amina al bayt al haram ko mbiya on daktine kadi faande rewɓe suudu Allah ne jaha hajjoyde mbiyon on kaɓo ɗumen oɗon mbaɗa ɗumen o rakkito jaaɗe ɗumen ƴefto won fadlan eɓe darta ɓural mi reɓe immorde joomiɓe eɓe jogui wonko ɓe nawori ko yeyete so jeeyi tan ɓe jeeya ɓe daña hen mbiyon on kefto koɓe jogui ko woto mbaɗe noon kala ko joomum addi gaccide ɗum hen ɓay en degui en darta ɓural Allah wa ridwanan e weliyi Allah joomum addi ko ɗum ko yeyete en nawori hen hajju walla umra dartaga ɓural dartaga weliyi Allah woto mbiya oɗon kaɗaɓe walla on paddoɓe ɗon kefto jooɗele mabɓe woto mbaɗe noon wa idha halaltum so on naktima noon hajju he so on gastini hajjude han kadi fasɗado so on jiiɗi mbañoye wona to joomum hajji han kadi harmi ɗum wañde heddi hen ko ala ko sahamo joomum harmini o tan ne harmi wañde amma so joomum daktima so yiɗi wañoye ne wawi wañoyde wala yajrimannakum wata adda noon bakkudinde faggade bakkat shana'anu qawmin saabu añdi yimɓe gañgu yimɓe ɓe gañɗon sabu men añde ɓen ko ɗum won sababu ha paggoɗon bakkat pourtant an saddu kan ɓe kadi on nadde suudu Allah ɓe kadi on yaade kaaba ɓe kadi on hajjoyde ngol gañgu wona sababu ha janggo jam kuɓe on dol tan toñamɓe walla janna e mabɓe e saha kaɗaɓe woto mbaɗe noon ha so mbaɗi ko boni woto ɗum deftere ɗum wadde kadi ko harmi ha an tata ɗum ɓe rewɓe ɗon ha nangi toon ɓe mbatton mbaronɓe tawa potani wardeɓe walla lorɓe taw potani lordeɓe wata awonu ballodire Allah birde ɗiggere wadde ko moƴƴi ko yamira ko wattako wa e kullol Allah rentade wadde ko boni ko haɗa ko wala ta'awunu woto ballodire Allah isme bakkat wadde goofi wa udwani e gañgu wona jaggidde woto ballodire e ɗum ballodire e moƴƴere ɗiggere woto ballodire e bonande e goofi e jaggidgol wattaqullaha nentoɗe Allah e wasi ɗoftade ɗum inna allaha sabu Allah shadidul iqab ko tiiso lebte dentanemo koy sallallahu alaihi بسم الله الرحمن الرحيم عن صهيب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في قوله تعالى للذين احسنوا الحسنى وزياده قال اذا دخل اهل الجنه الجنه نادى مناد إن لكم عند الله موعدا يريد أن ينجزكم قالوا لن تبيضوا وجوهنا وتنجنا من النار وتدخلنا الجنة قال فيكشف الحجاب فوالله ما أعطاكم الله شيئا أحب إليه من النظر إليه لا تنزل مسلم في الإيمان صحيح علي بن أبي النبي صلى الله عليه وسلم
haali konngol Allah wiyanno lilladina ahsanu husna wa ziyada koye moƴƴiɓe ɓe ma dañ moƴƴere hono aljanna daña ɓeydi ɓuri ɓurɗum ɓeyɗne hen kadi dañen buuña qaala o wi hen on ɗon aya ida dakhala ahlul jannati aljanna so yimɓe aljanna naati aljanna ha gasi ɓe naahi goto fof heeɓi place uji jooɗi naadamu naadi noddowo eero wi inna lakum indallahi maw'ida wi onon aljannaaɓe on dugendiri Allah aadi on dugende Allah fodore aadi ndi yuridu an yujisa mum omo yiɗi kanko Allah sinande on aadi ko aadunno on joni heddi wonko aliɗo rende wa goɗɗum ko mbiɗa ko waɗenen ko qaalu en mbiya i rabbi bayru johana bindama aaduni jeesa men a waɗi jeesa men jalbi yimɓe fof jii toddiamen nar kadi mbidama aduna jeygol Allah joni jeygol udkhil janna ma min aljanna adan min aljanna ko fa waɗi han kadi wiya goɗɗum noon tan ko waɗano tan ma waɗa qaala wi fek sibil hijab alliti heedo hakkude mum e yimɓe ga aljanna ɓe e ndiyam e fallahi bondirinde Allah ma aɗahumullah sen ala fof ko Allah rokkiɓe ha ɓeyni koye ɓuraniɓe gam ɓeyni e darde yeeso makko kala ko dokkano tan dardal nde ɓurani darde yeeso Allah ngo ɓurani ha ɓe jiya Allah subahana wa taala wadde sen paami ay ɗo wirni maalɗo ko moƴƴerde usna gadano wadde ko aljanna ziyada o darde yeeso Allah subahana wa taala fir ay hadis o firrene aya qala allahu taala ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahum bushra fi hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati llahi dhalika huwa al-fawz al-azim allawi ala inna awliya allahi wonde heediɓe Allah ɓe yaaduɓe Allah ɓe la khawfun alayhim wa la hum yahzanun ala fukkulol wonata e maɓɓe nde wona ɓe wona sontoɓe nen darga so ari tunata ko holɓe ngoni ɓen noon alladina amanu ko woniɓe Allah kayto kadi en dentatuno wadde ko welani Allah ɓe ngoni awliya Allah ɓen noon lahumul bushra ma ke bushra ɓeɗoto mawɗo hay attida guila ngoni aduna fil akhirati ha al-akhira fof ma dañ ko weliɓe guila aduna ha al-akhira ɗum ɗo ko haala Allah la tabdila li kalimati llahi ala fof goto soto haala Allah ka haala Allah firta ha dhalika huwa al-fawz ɗum woni al-fawz malal azim ɗum woni malal mawgal Allah hokki ngal malal mawgal qala joni ahli misra woni misra naɓe wi sa'atu Abu Darda nannama Abu Darda an hay ayati wa ayati firti holon bushra kaalaɗo ko firti lahu bushra ko ɗum firti musafir firti qaala o wi kanko Abu Darda ma sa'alni anha ahadun hay goto anda kam o aya ko firti Musa sallallahu alaihi wasallam gillanɓe sallallahu alaihi wasallam mino nanduɗa sallallahu alaihi wasallam ko ɗum bushra firti gillanɗo on ha hande hay goto anda kam صنعا قال بلاد الله صلى الله عليه وسلم كيف ننو ايو مساهم فرت قال كغلو بي ما سألني عنها أحد غيره كل آية من حاجة أقول لكم صنعا مساهم فرت أقول لكم إذا جبنا هاد إذا جبنا هاد أقول لكم صنعا أقول لكم فرت لكم ننو ويفير يساعد بشراو كل مجد ولا مسلم يجيرو yimɓe ɓayɗa ko ɗo moƴƴol belgol beltinowol wattiraɗo ko wallu yiyene o waydene ko moƴƴol belgol beltinowol ɗum woni busra kalde ɗo ɓe manañ busra la tirmidi wal hakim wa sahahahu ibn abbas radiallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam qala lamma aghraq allah fir'auna qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amantu bihi banu israil qala jibril ya muhammad فلو رأيتني وأنا آخذ من حال البحر فأدس في أخاف أن تدرك الرحمة لا تلمذ بسند حسن
نسأل الله حسن الحال والمعاد آمين. ابن عباس قال بوي النبي صلى الله عليه وسلم بي لما أرى الله فرعون قال لي فرعون كان فيه على دائمائه قال فرعون من يريد آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل ويكون قولني وند على دير رسولنا أون بني إسرائيل قولني به بني إسرائيل قولني ما تفر الويد فرعون فيه على ده بين قولنا الله هكذا كون هكذا جبل الذي يعود فدي ولا هكذا الذي هكذا يقولني على كل الويد رسولنا بني إسرائيل بين قولني قال جبريل يا محمد جبريل يا محمد ساينا أنصح فولا ساينا كم أنصح وأنا أخذت من نجا من هذه بحر بكر ما عندي بأفراد السفي من سكر هناك فرعون أنا بقول هذا كم اللي يرمو مهين أخاف أن تدرك له أنا هذا كم اللي يرمو كيس دندم الله نبي بندني نبي جاهزني نبي هديني جت بكر سكر هناك مكان بلا واسع هذا كم هاو قص هالكيد دكتور سيد الحسن مسلم الحبل نسأل الله حسن الحال آمين. Tiki, si betul di.